uddakmi e bawɗe Allah hande mi haalan on yooɗi ko dimannade o so heeƴi mi ɓeyda heen lobnal janaba so heeƴi so heeƴani noon bandiraɓe jaafo ɗacca hakke yettode wodani Allah dafɗo kam yirno seeɗa ona bisimilla min calmini min juurima dendagal tudde ɗimat fof no jiidorno mbeɗa heewi wiide on mawludu o walla gammu o gasi welde min deppa ɗon Dakar oɗon ngara wurngoni jaɓɓi mawludu ɗo hay ko heddi ko ko ɓeydade sinkude e ɓeydade wellude e ɓeydade yollude wiite kono jokkere en ɗam timmude en keeɓi ɗum gila retour vaye o waɗi yettode wodani Allah pendawnaɓe ne mbawi mawluda worɓe ɓe kam kalanmi onon worɓe ɓe so mawluda ari kala ko jogui ɗon e wutti joɗɗo ñantoɗe hakkay ay so salatu yoni malaikaji nene nder men woɗoy fodde en so salatu yoni fotoƴƴe nawete to aljannaji mbaɗe portere ɓe mbiɗi ɓe garnogamo pendaw hurun in en ɓe rewɓe yorɓe yontaɓe wonoɓe aljannaji to ɓe ɓe jalta ɓe cuɓo min de ceerno Mamadou Amadou cuɓimi ça par ce que kam ɓuuri yodde wutti kam ɓuuri yontede firti an ko yimɓe aljanna ndeeteɗa jamma jibinede sallllahu alayhi wa sallam mbeɗa ko saɗa jogui parfum uurɗo wat parfum o saɗa jogui bertanteri wettu saɗa jogui ɓornanteri ɓorno min calmini pendawnaɓe foof gardin hen mawɓe joɗiɓe somin ji on emin belto somin ji on emin cuusa no Allah waɗiri seyɗi si min juurimama min calmini dendagal bandiraɓe rewɓe e jinnaɓe rewɓe joɗiɓe ɓe onon belnata gammu o yo Allah yettu on moƴƴere jiɗɗo nelaɗo Allah sallallah alih w sallam so jiɓini tan barkintu kono noon ko haɗi on ɗanade guila hanki jamma ha joni ko yidde nelaɗo Allah sallallah alih w sallam kañum waɗi ɗum hande jiɗmi yewtude e sallllahu alayhi wa sallam ko bangi yaafuya so neɗɗo waɗama ha muusi yo yaafo kiɗo o yoɗɗo jaafugol ngol Allah subhanahu wa ta'ala wi ko wa jaza'u sayyi'atin bi sayyi'atin misluha so neɗɗo waɗima muusi sa ronki ha ronki yetto hono ɗum kono faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah kala jaafiɗo yoɗni kadi jaafugol ngol ay neɗɗo yaafo yoɗne wasa yoɗnol wima aha mi yaafima kono ɗum ɗo kam vraiment ko mbaɗɗa ko feewa jomum continue haala ayibaji ma ala on yaafaki jaafiɗo wiyata ko mi yaafimi ceerno ko suuɗi nder e bowol fof jaafugol nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kalantumami holko heɓoto hen holko nelaɗo Allah sallam yamiri hen sa wondi e bande en sa yaafima holko Allah waɗantuma min calmini dendagal ɓenniyankoɓe men ɓe ganduɗa koɓe faaro ngoɗo wuuro soɗon jiro ambassadeur uji moon e leyɗeɓe tubakoɓe ko ɗanniyankoɓe moon noon Allah waɗiri ɓurmi wowde hen ko ceerno babali oɗo e mawniki en ceerno Ibrahima Alassane e kawiraji am ka Ousmane Boukara e ka Oumar Boukar e heddiɓe foof Allah de ko seedi eɓe teddi toon minen seeraɓe wonɓe Fouta ɓe soɓe mbaɗi déplacé o ɓe jeehi Italie walla ɓe jeehi France walla ɓe jeehi Espagne ɓe tawi toon bandiraɓe men ɓe soɓe gatti fodde teddugal ngal ɓe dokkunomi fof ɓe ɓeydat koreji moon toon ɓe teddini kam kadi koɓe moƴƴuɓe kamɓe eɓe naworto illa amin mbaɗe ɓe ɓeydo teddude ahan ceerno Mor ko emin gandi o ɗum ko teddugal amin minen gande Allah de ko seedi ɓe keedani caggal to ɓe goni to drapeau pendaw moɓe jogui o omo ɓeydi toon yodde yo Allah sembin on seydi Ly en seydi Sy en e heddiɓe foof sallllahu alayhi wa sallama o namnama sa wonde neɗɗo ene waɗma ko fewani no foti laaɓi poɗɗa muñci so yettima ɗon salam joftoɗa
sallallahu alaihi wasallam wi fa'fu fi kulli yawmin 70 marra. Aha kay kala ñalawma so famɗi yaafo laaɓi capanɗe jeeɗiɗi baɗɗamini a hoddata e neɗɗo ha waɗma laaɓi capanɗe jeeɗiɗi sala yamirma ko ñande fof sa waɗama a waɗɗama yaafo ha timmi laaɓi capanɗe jeeɗiɗi so ɓuri ɗo noon sa ila jofta sallllahu alayhi wa sallam wi ko irhamu turhamu jurmoɗe jurmeɗon firti ko yurmata ko fof yurmetaki sallallahu alaihi wasallam wi ko waghfiru yughfar lakum bandiraɓe jaafoto de Allah yaafo on sallallahu alaihi wasallam o haɗani ɗon nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o wondi e debbo goto debbo ko yahudiyanke Zeynab debbo o wiite debbo o fin ñalawma goto namni nelaɗo bangi dammugol holko ɓuuri yidde hen ɓe nela ɓuuri yidde ko koyngal bangi ballowal ngal o defi ballowal ha gasni o nanni hen tooke so nelaɗo ñaami mayat o addi sallallahu alaihi wasallam ɗum ɗo ko hadiya ma o welni ha weeli sallallahu alaihi wasallam jaggi ballowal wini ñaama ballowal wimo inni masmu min de komi baɗat tooke o joɗɗini o wi debbo o ballowal ngal gadduɗagal e ngal mbi kam kangal baɗagal tooke ɓe ƴeewi ɓe tawi gonga ko waɗa tooke ɓe mbi sallllahu alih w sallam an kam no mbaddata e jiɗɗo waddema kuudeta jiɗɗo wardema o yimi mi yaafimo debbo o namna an kam ngal haasidagal kam to jittoɗagal ɓurla a jiɗɗa wardena ɗum ala c'est très simple ndarum noon beele ko annabi walla ko lamɗo tan tawi ko annabi ma Allah makko haalam tawi ko lamɗo o ma yo foftine o sallallahu alaihi wasallam yaafi sallallahu alaihi wasallam yeehi Taifa o wuuro kaw makko en o yeehi waaji on yoɓe jaɓa Allah ɓen mbaddimo e haangaɓe ndewlimo kaaƴa ha kilimo tinno ngari ɗo yimmo ɓe ndimrat ni o ari ha e nokku goto Allah nuli malaikaji toppitino affaire kaaƴe o wi bisimilla joni Taifa woni hakkude kaaƴe ɗiɗi fodde koɓe mbaɗma ko sa yamiri min ndendir kaaƴe ɗe Taifa mom to natto wodde ana ko jaabi اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون Allah subhanahu wa ta'ala yaafo yimɓaɓe ala degse ɓe ganda holi min tan soɓe gandun holi min ɓe mbatta kam koɓe mbaɗimi ko o woni nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko waɗa makka ko mo wasa juuɗir issa o ko duuɓi capanɗe joyi e tati o jeyani jam e wuuro makko ɗon o jeeya nde timmi duuɓi capanɗe joyi e tati ɓe pewji yeɓe marmo no watno fof ɓocciti e maɓɓe ɓe mbi Iblis meeɗa ɗa sonañen hen jaam mo jeyno fewje kudeta o alhamdulillah kadi kam ni kadi min ni gowurnon penda kono haalita e ko juurta ɗum waɗo nandam yo penda ndaram seeɗi kam yo Allah joni gurdam sembina sellina ɓeyda heew waɗa barke ko woni toon ko waɗa barke ko ari ga o kadi an dendaɗo hono ma kanko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yo seeɗi ni yo Allah